ko fodde million ngaji jeetati kalis CFA wallita dude tati tubankore gonde e nder commune mo Goudiri. Dude tati de ko Goudiri 1 collège kam e lycée. Ngal ballal non ko kabirde ballitoje to bangi labal kam e cioftal balli. Walliti den kabirde ko fedde Allemagne nabe wietende Forêt International. Totirgol ngol wadi ko e tawtorede préfet mo Goudiri, maire commune mo Goudiri e dendangal dillobe to bangi jangde e nder falde nde. Addubi dum be ko Sénégal Forêt International et Sport Future bailleur de fonds ko Allemagne jeya ko der Allemagne o woni mo aro do so Allah jabi e mois de mars yirude besgu makko fof wongu do e der Goudiri be ngari no rawane hika be garti be gaddini en ko wete poubelle e ratoji e bureautage e pitirdi fof ko pour mbere école aji ne laaba maka e bangal kadi sport ngande on ngani cellal bandu sellata tan so tawi kadi neddo wawata yinade hen ko woni yinade hen ko wadde hen sport o be gaddi hen ballon ngaji façon tati ballon ko wete handball volleyball e basketball dum do fof ballon ngaji mun nando e fileji mun e sifflet e corno taw so neddo dogi en andi no foti waktuji do no foti kojomaji dogi dum no fo ne jeya e ballal ngal be gaddi dum ayi so bamama de façon générale ça calcule dum no wiiri ni euro ji di calculadi ko 11000 euros 11000 euros so wala min par cent hawrata ko 8 millions mo madi financer dido éclat tati dum non eden biama be jaarama commune Goudiri fo ne yabe jaarama monsieur le maire et préfet den e boore non yimbe mum garino do e ndungu bennungu ngu taw ngol lawol ko ledde be loratno e nder duude tubankore de ngam habade waylo weeyo ngo ko wete changement climatique beedo be garin do e ndungu he be garno do ko awde ledde jon non be liggoto ko e lekolaji be toppiti affaire awgol ledde be foti en tout cas labal ko wete environnement ko labal yimbe e be toppiti ko wiyata ko aduna o wiyata joni ko andi ko be mbiyata changement climatique ko asaman on ene wula dow dum wadi no kewiranno den ndiyam dum woni ko wiyete to ko mbiyata changement climatique ko dum fof ene leydi men kadi ene aduna o to so rendi ne wadi nyaawoje ko wiyete COP21 pardon nder toon on adandi fof an sa wadi présenté leydi sa wadi présenté wuro mon sa wadi woni maire wadi présenté so batuji mbadama goto fo wiyata hen yo huno kanyum hoko gollata e nder on problème e nder affaire changement climatique o l'état Sénégal gouvernement Sénégal kanyum projet mun e nder projet ji aduna be fof won leydele den ko maayo jogori itude dum iluji ganda maayo ngo yi ha dum ko wona leydele enen non gadal men Sénégal ko affaire wadde muraille verte c'est-à-dire kallu mawdo ene ya ha Djibouti to ene rawa Louga ene dum woni projet mon Sénégal jeyi hen e on batu e boore Forêt International non fandare mum ko heblude gila law sukabe be ko faati e waylo weeyongo kono kadi janginabe laabal tabingal duumingal yidde mabbe ni ko huptidinde dendangal falde Goudiri mbela moni kala ene yito hoore mum e golle badetede de